Voilà, merci beaucoup. Assalamu alaikum, on bendarde Jama TV, DJ Bella Joli, il est retour. Donc c'est là. Alhamdulillah Rabbil Alamina, weltana go Jama fo weltana toute la communauté guinéenne. Jodi be do e Sénégal hande kadi article émission wowdo mo kala kadi no andi kadi ko do andi ni donc absango dudo tum mais alhamdulillah Rabbil Alamina ko weltana gollon weltana tout le monde ay goto mi acciali salminira men ben e babira men ben e bapira men ben e kotra men ben hande de ngar émission spécialement da woro bi monsieur Abdourahim le président président de l'association Souti Foli résident à Dakar et artiste be go passé bon aray avant tout d'abord min Abdourahim assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh janto alhamdulillah ko nu fewni no ça va alhamdulillah ko nu woni Souti Foli no Souti Foli woni de bon ça va alhamdulillah no présentade andina téléspectateur ben ko woni hombo oui min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh avant tout mi hiro frère be ambe wombe artiste be jodi be do mi hiro ambela joli hiro président district kamen jenje weltano Oustaz Ismaïla weltano toutes les communauté guinéen wombe do ben fop wona o mawo Acha Abdourahimi, président l'association Souti Foli, en même temps le vice-président de l'association Djendjen. Quand on dit Djendjen? Djendjen ko duguntu ni kamenton. Andi mali yambren ko 9 district. Avami jonno menen district amengo woni Djendjen. D'accord. Jonno min ko secteur tunti mi jeya. Ah d'accord. Jonno be nomilan vice-président district Djendjen. Ay ko non affaire ñaari quoi ko no addo be no vice président Siri Diagne wonanta apportant da be a tawta mabbe no ma vice président en tant que président ka secteur mo bon andi do bon hunde yuda kala ko golle den quoi e be ndar be tay min non ko mi woni yadde ko résultat ji ko woni yalde ko mobilisation pour musibbe ambe be fo parce que kawi da rewo fop non te jon kan nan jokki e andi portal social résidence au Dakar wan do tournoi piji bu bononu kono ndar mi tay toujours mi décourage saki ko courage non be burna jettude bon vraiment o do il faut wade mo vice président parce que ko be attala mi vice président tay be non. Merci beaucoup acha jeunesse doguntu ñew merci Abdourahim Tayerjo ñoy do cionci la badi yaay di lagine tay donc do ngandi jama fo no apprécier golle ma ko den aray kala fala non cionci ko wat ko ñota ko aray koloban après jonna numéro téléphone parce que émission DJ Bella Joli ya jina piji di mo kala heba ko falte ko c'est pour cela que mi wolu donc ordi engali taw ka jije mo adde parce que jije mo sikitu monsieur Abdourahim no organise concert molanado avec le jeunesse guinéen tout cool voilà le jeunesse voilà ko Mali tum organiser non concert mi ara mu joni donc Abdourahim mi da organiser concert betti simi fayale ko be Mali ben tum woni takko ando kan woni to wannabe Mali ko organiser do concert go no de be wona be Mali tan ko andi rek andi zeno ko ndarda faybe wo do respect ko be wonde teddungal et puis kadi mi ndara ka YouTube kono mabbe boy on fils de Bonia et frère min jube 4 personnes les grands doyens ko jogi be talon min be arme wada concert do ko pour an communiquer guiné communauté guiné fop ko min wonti nana be min ngacci hay goto ona pita ona dalaba ona nanu résidence au Dakar c'est woni do rek district Djendjen wona no be fop émission ko bon hande on organise concert tropique par doigt ko ma wombe artiste be wombe do ben est-ce que artiste be wombe do apporte na goddum et par rapport à organiser dum bien sûr ko pas ko mar ko talon gandanda yoro ma ka be mari talon ko est-ce que be mari visibilité mari yimbe be na salon bien sûr d'accord on est dans 100% wallahi o ka se wara non be ka on haltu fotu do yo wadu concert non mi do wade jodde parce que c'est l'amour ko be yido kambe wara mabbe ko be faama ko be compagnie golla e ko be faama ko d'accord avani do laawi ko pay avani be do ko noddo do wo be no tan d'accord parce que ko la be ngere man ko ko do mo kan ko yoda ko sabu jikke d'accord ko dum non ko atta merci beaucoup merci Abdourahim les organisateurs samedi no 10 mai dum ko yontere hande ara den tropique par do waden ton podam mi podam mo kala mo wala kelo da ba kiliya nabora mo hebali kiliya wodo dan piliye je den no kare tan no hakala neno ni mo
tatum waccuɗo goɗɗum ko yetta soɓe gatta donc hara ko salmigo jamma weltanoɓe hande ɗe Jama TV avec DJ Bella Joli mi arta e artiste ɓen abanno mi arta e artiste ɓen mi faala ka piyanoru to taw mi anda se ko artiste mi jooɗodi ara na moño mañaw na paga e himɓugol ko artiste ara anda fuyi acca ka piano sa Moussa Kenkon sa c'est Moussa Kenkon waɗi doyi waɗu doyi mi wiyema ko ɗum attention a heeƴi taw donc haray tigi tigi mi anda joni artiste commandre ko pooɗa kadi watta layjen timbi ko pooɗa watta acca on no commandres ƴettumi ko pooɗa watta oɗo kadi ko pooɗa watta way ko paaɗum wat salmi yimɓe ɓen taw téléspectateur ok hay assalamu aleykum ko waɗi kon taw Jama wonɓe men daaɗo ɗo ɓen fof hay lan huro nanɗo siɗon e jam minen ga alhamdulillahi jam tum fewndi acca merci beaucoup ara maɗɗaki micro ha feƴƴita joni ɗon koya honno joni ɗon taki gon kadi iso voilà iso flow pourquoi iso flow kel ko flow ɗum marɗa mbiɗa mari flow woli waɗi flow ma miya flow joni waɗi mbiya mbiɗa wawa wadde flow ji ɗo yiya acca bisimilla eyyi caméra no fewtuma baba ñalande be e sani moɗo awa fulɓe futa are fijen am fuloji ɗin ko la ilaha illallah hiɗa welanmi voilà merci ɗon mi gaɗa welanmi acca welanmi ka jikke maɗa merci beaucoup wota yimo bitti o garali hiwro Jama on taw aren ga voilà haray mi wurike jamani ɗo fof maccala goto ko onon taw matti yurade merci beaucoup onon infotoɓeram ɗo ɗon milan yuroma an DJ Bella Joli voilà Joli yo Allah accude nga ɓoya juuta saabu golle maɗen ne raba amin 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 voilà amin si a yi artiste kadi nano ya babanɗo amiron kam alanade question ji détail voilà sa yi artiste kadi andu aray bon DJ no bokki d'accord voilà haray mi wurike jamagi fop lay honno ko iso ɓanto seeɗa voilà mi yiyamaka voilà merci beaucoup commandres Layjen ƴettu townu micro on seeɗa ye DJ Bella hay mo ari ka télé ɗo wona free o amen o anna jam o anna téléspectateur makko ɓen si on hewtoy ka concert hara ɗum ɓuuri ɓe wadde prêt a faami donc ka émission ko noon a ɓuray wadde téléspectateur ma ɓen frais wonaka mono mana acca hiwro Jama on feƴƴen ka piya assalamu aleykum la communauté guinéen hay ko pay ko manko Layjen timɓe fo musique mo ndamanata ɗo lande sinamo jam micro waɗumo ley seeɗa seeɗa micro jippi seeɗa aray min miɗo e jaam alhamdulillah d'accord Layjen timɓi ko amon ɗen e fuɗɗorde ka acca poɗaru mi toggitima par ce que ɗawji waɗana ɗon goɗɗum mi nana yettaɓe bari yo yettaɓe sirwa yo yettaɓe salɓe konto yettaɓe sirwa ye sisi fali ko fayɓeno yirnodema ko fayɓeno laaɓotema ko honto abdourahim rahimi o mali fawminidima so ramani bagayogo allah wata ibe folo judo o jeyna woni seri nada je
Reina buju wala bahado Siyai dailan Miss dailan gira Siyai dailan Awada nala fale anga Ay Ya Nabi Mali Yes. Voilà. Merci beaucoup. Merci à Mr. Lai Zeng. Lai Zeng. Pourquoi choisir la Wargol Poda? Bon, pourquoi me choisir musique? Mais anda ko musique wana ko poda nan lewi ko. Why andi ko di ham yidi musique? Ko sabuka an famali. Why ko hondu choisir la poda. Musique poda. Ko me choisir poda. Ko dum do wala tala. Poda no wala. Anu ko yami hewa ngalo ni bolo de konka. Anu wada reggae wala rap. Ci da dara di reggae rap ko afle. Kono dum ko pour jama kenji di. Donc ana Jamaïcain quoi. Ye 100%. Ana junior deuxième Habi Fatako. Ouais, ko kanko. Fam joma ko kadi jodi do. Ma woni junior deuxième Habi Fatako. Yes. Ah. Andi Habi Fatako ara do de balde sale pola no wala en. Allez, merci beaucoup téléspectateurs mon regarder Jama TV. Ni se kitu nganda kadi wala. Do ngartu aduma lay jen ko nous prépare dans le 10 au tropique pardois parce que mi na andi mi hola ki don ono hebbina tropique pardois parce que déjà on arti belo be ngala yimbe o goddo jette o gollata joni fami non ko wido ko basal yara o kura ko hon nous prépare don de nyande est ce que o yewti fambe galay do hedi o. Merci bodita ona inugol ko oda wala ko oda kala hiddo music guinéen haray mo habba ton de nyande ko dan mi fala wala na mi do ni tum do wola donc d'accord haray kala fala no écoute lay ko honɗum de ñande an fewno ɗo ni prévente je yaltinaɗi a yeeyi biye jelu pour yomi andu hande réellement harana ɗon saba kala de ko wolte ko ɗum yeeyi 100 tige 50 tige hara e 10 a yeyani a faami est ce que ɗon waɗi pré au concert par ce que on wulla fi promoteur ɓe ƴerta on ɗo promoteur organisata on ɗo concert donc ɓeɗo noon dari promoteur joni tum no andi sida hooli golle maɗen walla ɗa hooli famɓe maɓe jara inugol ko ma waɗa prévente walla waɗa ticket a wolnayɓe rek haɓe nana andinaɓe hara yiɓe habba ko annottiɓe ko noddago ma woni notade donc ɗi ɗo ngala prévente ni menen mi waɗa prévente kono ko ni nandano mafe defo mafe ɓuuro on ɗuɗe wuro wala prévente non ko golle ɗe yoɓata golle ɗe yoɓata joom mum quoi d'accord y a pas de problème acca mi arta e goto isoflo parce que kanko noon mo famini mo mari talon mo hooli hoore makko to non min hooli hoore ndi kono mi ɗo jippi micro seeɗa min mi anda hooli hoore ma laaɓay poyi e samedi ko ɓatti ɗum voilà a faami andi menen toujours on revendique to e promoteur ɓen ɗo ɓe ƴettami walla ɓe ƴettime par ce que fils de marga no ɗo mo toñimi to tawa lanka plateau ɗo joni a faami o ƴetta ɗuma et cetera piiji bogo harata mo ƴetti o angen ko bambileur wonɗa voilà ko yimɓe iwa e bambileur ara concert ɗo mi yimɓe ammi fof ko Dakar ga woni programme janni fof ko Dakar ga woni komin to woni bambileur panto seeɗa mi yiyama ka écran voilà yimɓe anda yimɓe dara caméra donc ni fewn ɗo ɗa waɗi pré mila waɗi pré fewn ɗo kontoy kamen min ko mali mbiren dugonton min mali mbere dugonton nan ko mi ñandura nan voilà la wakkili fota kono no mi yetama do wotre samedi salla jaɓi le 10 mai le 10 mai musidɓe wota goto toltu sakko leta concert molnaɗo nde wadde pooɗa labaɗo par ce que ɗo gandi mi piiji ɗi fof e ko noon Allah waɗirta donc hande so tawi ɓe artiste ɓe guinéen ɓe wonɓe sénégal ɗo base ɓe ɗo wonɓe golle ɗo gon ko ɗum ɓe nder dancing dole ɗo ɓe wakkilike waɗugol concert tropique yaajira noon ha ka yimɓe ronka arde ha heewa yo jamon ar wona guichet fermé donc minen promoteur en kadi min observe woni si min ari min jotto min daara est ce que ko hombo ɓuuri wawde yimmude ko hombo ɓuuri marde yimɓe voilà ɗum ɗon min tawnomo e concert jamin janduɗi par ce que concert jaɗano arde sénégal kala artiste mo tawaka ɗon o wullay acca an nini ko ɗum yimata kadi ko mamaya wawi mamaya pooɗa est ce que ɗamari clip ka ɗamari single mo waɗɗa non mi ala clip de mi elan mari single de ko gila on tuma fuɗɗa yimmude ala clip e musique fulo bon ko bi l'an 2019 l'an 2019 20 21 22 23 25 ala clip ko single tu marɗa non mi ala clip
sike mi ala manager ka yimude min mi ala manager na kere ko manager ata clip fala hawa ko non dolande ngatti non manager wata clip manager ka moy tada ado dabba manager wa o dabba ma producteur ko wanda ma clip non DJ non la kere ko amilandi non DJ non min ko non dolande ngatti dole mane ci fankan ko do ngatti kono non awata ayimowo fewndo jamma fo no apprécie ko yimata ko dole ma de hatta kay yimata to ko du 5 clip tam vidéo me don kayde harano fewndo dareni vidéo ma on no min postamo et puis jamma apprécie pourquoi et puis fulo jima no weli pasana na yimi do la ilaha mama ay famika mi fulo ma c'est-à-dire mi mélodie ma c'est très bon mais pourquoi joni mi parce que le vocabulaire là hein oui bien sûr way kadi wonde donc ay clip on kay no arde nebata mi arata ko modo ko single jeli marda bilan jogiti nini 8 single momo jogi nga hebi album mi jogiti 8 nga hebi 8 single concert mi lappay min no attends ko hon jettan da mbuudi yetta son kala 30.000 wala 25.000 wala 40.000 fi kala ono be artiste be jine be do jono be do ko bidji du télécharge wado ton sonji non abotu ngarta dum do parce que adu ko wadi mi fala découvrir do samedi cedi mi fala ka hande kadi goddo cedi mere ngi hora mi fala organiser dara ko grand judge concert tout ça hara ko vous les artistes jine mo be do be hara chago dum c'est bon vous allez avoir de clips et puis un bon son harana jettugo tum fodam yaka sido yala watta bela la watta raimi fi bon fi 500.000 francs ça maintenant dum do ngaki mais mi fala tigi on hande on artiste be do be collaboron amoy hati ko di wala tato manager ma wata ma dan de clip manager ma ko tabbane projet o ya o jilla o dabbana ma contrat ji bon en ce ko heboton don kon non détail on non ko heboton don kon wado dum do morceau wado do clip so dan do tonki yoba l'occasion dum do donc en fait jokka musique un peu parce que enen do fayda prépare enen mo be do on jabata yaw ko ka musique on jangeta dum jangoyo ko c'est-à-dire ko yo naru tun habi fata ko noyima wala ceno man noyima yo weli yo onon kadi man wala o media déco déjà non mi malade acca fulo jonna don en harta joddo hawji kono dum ma hawji jonna ko honno Mr. Wora acca Mr. Wora ça va bien ma fin jang jantu kono fe wala micro no moddi do sama kono fe day jang ko jantu an kadi ko Mr. Wora ko yimo woda kono programme samedi aro do concert molana do ko concert en live ko live watton ka ko piano c'est pour jodo min kam nabi momi ya non na milandi ko artiste jo ko live wadato no ko piano simple do watto men jetto ko hondu ngem watto walla ko musique monji watto jo min kande nyande ka nabuda momi ya Wora oui écoute-moi bien mon question réponds-moi mon question d'abord Wora ko live avec ton musicien walla ko piano num du Moussa jogi ka régime tondu ko nu jirto non mi parce que Moussa odo ko hande ko joni momi de d'accord anda mari anda asim fami ko playback watta d'accord merci voilà c'est ça mi no ela mi andi wongo ko wonta watta ko andi mo c'est ça que wela tam téléspectateur me hedo donc ko Wora ko playback watta d'accord e Wora ko depuis ma fudda yimude en kadi tawiti min jamo ngandama mo ja ok no wodi si woni andala wonno ko an non na mi anduma jama wi c'est pas moi jama no wodi andu belande d'accord kono be andima on be andiri mi hay ka musique aji am be andiri musique aji ma be andi donc ça be andima ka musique aji ma est-ce que be wawa yide matumbe na ko Wora be ala preuve ko Wora ni non wodi be ala yide non mais attends si be yima joni mi yima mi andi an ko Wora mi donc an ko connaissance yaga ngala ray an mi andi ma an ko yimo mais mi ala preuve ko yimo non mi la yade conseil jugo non na ko eta conseil yo est-ce de la pulanga mi ala preuve an ka yimo parce que téléspectateur be ala preuve ka yimo mi fiyon parce que ala vidéo ma do circuler sur net e anda hande ko Wora wado vidéo do way donc adi ko gonga aldade parce que mi wada alta vidéo de amar single ji la jogi 8 single donc on do de so 8 ça fait 16 hadi hawdi taw no mi bo single mi boya ko fuddi no ko aboya ko fudda 8 single o hebi 56 ans mo tuti 7 ans o hebi 8 single ji mari ko titre ji ko moyom titre ji single ji ko moyom titre ji de façon ma ata ti ko gigol ko honnum ko walido
ka ko ñoƴƴidirgol kon wontitidiri no na walido goɗɗo no yima walido mi nani goɗɗo nana moy ni walido walidaka ɗum mi nanno yimɓe non mi yimali on noon kono no yimata min komi polyvalent dancehall reggae etc. Merci beaucoup wonɓe ɗadde ka page Facebook j'adore way je suis là les gars non ya fait Bella Joli sansali c'est juste pour émission yo rew lawol wawen di e samedi aroɗo addora mi wawa hedde mbuɗi maɗi mbuɗi ko gaspiɗi ɗon konko en fait par ce que ɗo ɓe ko yimayɓe ni min miɗo andi ko yimayɓe par ce que mi participe e conseil yimaɓe boyi a faami surtout ma le boy fulola le boy bambilere la ɗon ɗo mo engagé mo o falnoma e samedi hewtu o hollam ni kanko wiyete iso oui samedi 20h30 mi ñaama ha mi yara mina ɓe mbiya mbiɗa yaade ka concert mi waɗa veste e cravate moƴƴe sa yiɗa ko fitta an tango sakko en a heddi jembelano ga mi pose o seret quoi si a ari a tawa meɗen maramma kadi no min o ganta mi ari ene anndi ñande goo mi yemitino goɗo ka tele o wilam gram miɗo yemituma concert o wimi ala probléme mi yehi mi jooɗi ha concert gasi o annda mi ari concert o gasi mi filmi mo fof ko jui ko ha moƴƴi mi arti mi jooɗi warto gram bela a yaali concert o wimi wa li gonga seeɗe mum ko ɗum ɗo wattinoɗa waɗɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo hino image o dari o ndaari tawi mi yehi menen observe menen komin daaroɓe piiji ɗi voilà alors merci beaucoup ara a weltanama moƴƴa ɗo émission gonɗa goto seetinde jonno mi arta e commandres laysen way DJ Bella an sincèrement parlé ko a yimowo nanen a wilan ɗo ɗa waɗi prêt pour concert o ne déjà waɗa préventi déjà bon mi hoolaki yimɓe moɓe aray et puis déjà an neeɓi ko fuɗɗa yimude mimi neeɓi ko miñanma fiima depuis ko fuɗɗa yimude mi yaali hay fof rien d'absolument ko tawata wona e différence fuɗɗiɗo joni e an fuɗɗiɗo neeɓi o ko fiyon ɗum ɗo so jiɗi gan alanama qualité quoi simi faami donc min mi nalma so jala qualité ɗe alanama différence quoi simi faami quoi ha joni ana nalna pulala oko laysen wiwmi yanɗa moƴƴa pulala ngal joni an ɗatti ɓeɗe fof fuɗɗata yimude ka ko anemo fuɗɗa yimude 2018 andiɗa fuɗɗi ɓeɗe fof ɗa artiɓe ka mais gila 2018 ha wetango hande hay contrat goto goɗɗo yallage no yehi koye ɓeɓitimo tum e concert ko fiya ɗum a yiyani ko honto ko contrat hombo embitaɗa mi yeehi lagine nande wata hombo noddunoma lagine holmo te joom yimɓe am ɓe noddira yimɓe ma ɓe noddunoma fiya jour jour sen ɗon ɓayna kase ɓe aɗan ɗum noon selata quoi non jour senda wanno ɗo nakkase ɓe aɗan min andi yawgol an lagine ni mo be ka munta e selage sali adno sali oya non ɗo ko golle arme ɗo a faami kono sen hewti kan hande a tegi songon goto ande simi ɗo anda walla simi andaka walla simi no andaka andi ana dewr jugé mi innuma yayi mi innuma depuis 2018 fuɗɗiɗa joni pourquoi mi heɓa différence entre ma e fuɗɗiɓe 2025 ɓen walla 20 ɓen différence heɓanaki ma anto clip ma on layi clip andi on ko non do ɗon selde joni si patron ji ɗin fof suuɗi juuɗe mum ɗen ha paris pay ko immoyke ka burure e ley fello ha paris ari jooɗike ko saare janggi golle mum ɗen ha wawi malla o jangguiɗe ha o sikki kanko ko ɗo wawi wonde o heɓali ballo e mum bon si tawi woni a darantamo connaissance iway ɗo yaasi ara wallitomo produison golle ɗen ɗe yara yeeso min fewnoni sila mari finance o billahi wallahi mi lawma hende artiste ɓe o ɓe guine ɓen fof ɓuuramo min natana min no andi laay andi gon waɗi sinumami ɗum miɗo hooli golle an ɗen ko ballo mi manki kadi famille an on fof a heɓata waɗa ɗo affaire de famille Mali a cuuɗoto waɗa Mali non mi suuɗata ko de Mali artiste ɓe janduɓe wonɓe Conakry ɓen fof minuma wacca ha ɓe hewta labɓe ɓe ruttora ɗon mais noon min fini min tawi ɗum ɗon kono nini mbi woni min fuɗɗike programme amen o nini si tawi woni a inni est ce que Mali no ga après a fama Mali ko a wata resté manam ko jelo woni ga artiste ni no Mali non ɗum ɗon yarta ɗum ɗon ta hulu ɗum ɗon yarta ko son par ce que joni non fof woni artiste mi wacci golle ko artiste jagon wadde andi gon woni joni mo beeno ɓantude ka mum min kasi ko sago gon ko artiste jagal ɓanto ka mum na ɗum ɗon andi laguine rouge on veron no clati ni dow joni noon mo be koyo ɓantir sengo mum laay wiiɗa a ala ko walle mi ala ko wallala andi ɗo ar golle
si pay kun iwi mami ka lay fello no ari mi famima Voilà, yes. ganana pulal foti kono no gasa c'est yema musique mi watta est ce que ida mari mona da horma da manager mona da horma no anda no anda dabbana ma producteur ailleurs ko wa no ma finance le piji go mi me ala manager ko manager wa don no ko honno yimanta no ngala manager wi'a goddo wallete est ce Honno mi yimanta? anda wiide ni ka wonda do min simi ƴettete concert dayi do ka mi yata mi yewde mu DJ Bella faale on go min mogo nebata mi na ma hebi e mo e musical on ngawadi 2018 ça fait 6 ans ngala clip ngay goto ngay yacinna faale ma hebi mi ala kilipo mais est ce que andi min ko mi toni fi kanko ha yimbe ben fop andi fi kanko non to yoni la fere no yo fami Laaj andi bi. affaire de clip ko yeta bon ko sens amar page Facebook la ko sens la mari page Facebook la mo mari combien compte d'abonnés YouTube mo ko mari combien d'abonnés mi wayri dans denderton e ngala Fami. musique na kisani andi mi hajaka yadugo live jini wala inugol nade chaque vidéo ko hebi quoi mais c'est normalement dans le c'est gollay a fala jama abbite a ƴetta activité ji ma musical ɗi waɗa ka page ma Facebook noto sinon ça marchera pas ni ko YouTube jogiti sanati ton a yey c'est la même chose YouTube page Facebook fof ɗa dowa jogita ɗum ko combien de single marɗa an konduta ko wono honno konotaki sen hebi quoi esimi mais non golli didi no woma inde no ko 12 12 ay donc anga ɓurni a yalba anga ɓurni maxi nga neɓata yaltina album aɗon ko ƴettude on 12 single fof mo waɗɗa hanno ƴetta 5 single yaltina ƴetta coggu e 7 single dajala waɗa clip mais biɗo nawri yeeso après yiyey wona innugol wona andi si tawni mi inima lekkum ko wallitaka il faut waɗi ɗon kun doy quoi a faami no waɗi ko dow lekkum duuɓi ɗum jeegom borude si kun ari kun wallitaka ɗamari ɓeygu ni ka mbiɗa waɗi ɓengu ay ɓi duuɓi jeego gila fuɗɗa yimɓe ɗamari ɓeygu konko waɗtomade combo konko hannde kadi konno guerta ya waɗi DJ Bella Na, DJ Bella on. ɗon anade mum non andi doseji ɗon anade minni no ala 18 mum nade ɗon andi probléme ko on faale an on ko timmi par ce que mi falama onon joni acca yonanira mi taw par ce que il faut no jandaray mi wartama joni par ce que mi warta MC Flo MC Flo pardon yafoɗa après kanka ɗon nayi acapella o seeɗa rawni kono organise concert on ɓanto seeɗa caméra Oui. photo par ce que mami yiyama Oui. kono organise concert on est ce que ɗo mari parrain est ce que ɗo mari marin pourquoi organise tuɗa o concert feƴƴa ko nanna ko DJ Bella joni en tant que vice président district dugon tunne o par ce que ko minen woni sakkiti yaltude e wone wonɓe ɗo ɓe fof angiɗa hannde min ko pitami format bantingel koto jammalal bari bantingel ɗo wuro mo ɗon en passage d'accord kono koka an ɗo ni ko minen sakkiti yaldude si Allah jaaɓi ɓuude 3 mois ou 4 mois ɗi wonɗi arde ɗo o yiye golle ɗe min gollata de mais mi yiɗa ƴetti comme no mi fuɗɗono nder émission o no ɗo ɗa ƴetti artiste ɓe maali men tout ɗa hooli est ce que ɗa hooli tigi ouais. ɓe ƴettuɗa ɓe à 100% à 100% wona de 90 à 100% d'accord ko fayɓe ɓe andanda warma min ma ilade talon feƴƴa ko lastitti mbinnuma ko c'est que ɗa wawi arde e nokku holla faale ma o mais kadi sa heɓal suto nan sa humpa kay mum pour ya yaw sattay mais pourquoi ngala tutande ɓe ɓay koye mon non premier fois nde mi yiiɓe ko premier concert komi waɗani ɓe ko en même temps donc concert o soɓe faami ko ko Abdourahmane Bakayo ko woni sabu par ce que mi yiiɗum mi yewti ko pay kum wonno kun ko camara men formodi e Mariama Tenkere min ɓe ya pas de probléme tant que mi waɗama vice président district men o mi faala artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen fof yiwde ɓe hollidiri langue o ɗo ɓeɗo ɗiɗi ko hannde mi yii ɗum miɗo narde noon vidéo ji maɓɓe ɗi kono hannde mi waɗi men amen fils de Bounaya c'est mon petit ɗon fof yiɗen gandi mi noddi fils de Bounaya min mi faara fayɓe am ɓen fof joɗɗo wono sengo woto waɗnan concert mandanɗa hoorema koko wutte fillede e maali yembere mi yewtumen fotti ɓe ni ala probléme ala question ara komi yoɓo e goɗɗum no ko pour dugontonmi fof vraiment d'accord Oui. fof doguirde fof waɗ ɗo mais artiste ɓen kon ɗum ɓe mari toon dis moi kon ɗum ɓe non mais koko kam maɓɓe non ko honɗum ɓe mari après minma concert o gasi ko minma koɓe faala wonmin adduran ko wonata langon koɓe jour fo wiya ɓe anda kadi ko kamɓe ha simi heɓani min adduran 100 francs non non mais kamɓe ɓe waɗa tan bien sûr mais ko kamɓe ɗay soñci ɓe watto ɓe adduɓe Bien sûr. ɓe ala clip uji ɓe waɗa soñji mais ɓe wata juuɗen dufi dugun tunni tawa ɗo ɓe heɓata hay foy kon résultat ko maɓɓe yalti ka concert o woro kamɓe jeeyi ah non tawa woɗ ɗum ɗo de non c'est dire la vérité mon o frère yalti ka concert fof kamɓe komi induma c'est pour eux après le frais oui ah ah d'accord mais c'est comme ça on travaille hein.
Non, c'est comme ça on travaille. Non, ray mi wino ko mena boyidi. Adi no on agnobe do welde ambudi yalta. Non, vraiment. Kono bela joni. Mi do ma wide. Minji e menenji c'est différent. D'accord, merci beaucoup. Vedo ko menenji. Ray da mari pare ka ngala pare un mari mare ko a sutena un concert. Bon, no wodi param ben Abdraman warno arde. Ko honno. D'accord, wade ngasi pour ya pas de problème. Sellu Kabakunda. Sellu Kabakunda. Sellu Kabakunda. Kabakunda, d'accord. Kabakunda, Sellu Kabakunda. Pare Jogo. Mare. Il faut comment ton mare. Benga pare. Kajatu Jallo, Diado 7h20. Kajatu Jallo 7h20. Puis alors que sonna. Il y a pas de problème. Allez, téléspectateurs bon benda de Jama TV, émission mandarma, suba miyo dayong, on a ko bela joli yari tung affaire jidi fo. yu odite quoi wala artiste be ngande wonden do Mali acca wa iso flow oui hawrina micro ma on seeda foda nu arato minana kayimata ko ok parce que do il faut que andino ngi samedi do wawi goddum wallahi après no sene ka dernier question ji di clôturer émission ya pas de problème fami ya pas de parce que aya ko de menen do wona trawa nyaare ndoru ko wono kosang e mburu wonata kono noon ka plateau ɗo min mi ala nene goto ɗo parce que fils de Marga kon doit natude avec le petit là encore comme Andrés joni hare bon c'est ça allez-y Moussa anga tawa ka plateau addame Moussa de Moussa taw ka mo kala ko way ko duwanata addu voilà ɗum gayta Sayimu awabubu tahare fijeng minno welamni kajike modo minno welamni kafamu modo yoni ad yawno tuba kasante odu menge mali lebe karen ko mali gaya ko mali yadi dendu gunjemma bugun kakanene jara kumotimbi Ori mi sagora, ora bengaina naila, simiyaru gora, ori kau cerno, bebe kembure risi, atampata tankemu do mari, seriyan sembebe kala konini, seri wotawlo, koami marigido, yeye, ayi daimo, ayi goji. Merci Régie, merci. Régie, merci. Nabatum mojum yawno belese kasare yawno madina wora odu bayelitare ande gadi jemmaleri yawno suge mi wali minne jibi bari modali walla layzem motilli walla layza yona nimmi sede minne suka babarapu ko menendi do jokko dayno o inna izo monene ko sati wo mi lalata mabawo ko sati wo mi aduna ne sati aduna ko dike aduna ko nija aduna no yumi hey voilà merci beaucoup merci à c'est pas mal hein podar du andi kebala aray gondu marda ko yewta tele e arobe ben wabe wayno tudla do voilà be ka dira nata voilà hara ko mamata arabe be samedi bo wadi préparer ko mo imbro daray ko accompagner Moussa
wadra piano makko de piano tappo gimben ton mi so attaque le bagde mi nani da wola do goddum do yurmilan to on parle il faut yewte filu no voilà babarab mi do andi paygo vraiment marno kum tala mari yibbe way parce que mi invité babarab concert goto o den lankar je didi Allah no mo yafu way kono ono mali donc mede wuldi ngam babarab few quand même comme on dit do kondirane me wadi tourner deux fois la Guinée mais ndido mais 9 concerts me joué mi fuddoto e 23h mi joa 2h wona 45 mi tippo babar no jetta don joa 4h donde woni sa 5h woni sa 5h ara jama ngandal weti wallahi 9 concerts me joué dum mi babarab sans discutation me joué termese touba to waledde suuge lebe kere mali ko beynata benser kanta cuudi dum ko funnange mali on mi ngari sabe binde felluga mi ngari madina wora mi yay dugun tunni kamen mi yay bunaya mi yay dara bullere mi ngari sar salemata voilà non fop me suyi tay on lawbi kam on mali voilà tay men hebi ko don fop mi watti ko kasako hebo don kalji dum fa dal clip no dal clip seke ko wodi ko fa mali hande si grand centre du jettima bon anga yaay participa golla fino jama o yirama ok d'accord j'ai bien compris on a fi mudi nabuno langoy voilà c'est ça d'accord merci beaucoup merci voilà merci beaucoup Mr Wuri la ka émission si les gars ni notete donc feondo merci la commander Isoflo tigi aray mi weltani kema moƴƴa mi bon courage et bonne continuation kadi ka commandres ka musique mais été hebo Wuri merci beaucoup appel voilà été hebo vidéo parce que kono waɗi hande musique o yaari visibilité o ma heɓo est-ce que ɗa mari page Facebook mi alade jogtaki no gila fuɗɗa yimo lewtanami a ɓeftanami fa nodditali wallahi soñji mbaɗi fof hay kay ɗum ɗum fof mi partage ɗum to ɓenna koko wattano weeli wen d'accord maintenant ara men wuttanama page Facebook TikTok ma et tout e kala ko concerni tawata hande kadi a haykata morceau ji maɗi tege toon e projet ji maɗi fof waɗe ka page ma Facebook ka YouTube ma mais artiste jo sa fala e résultat seeɗa a heɓa page Facebook e jamma on anda par exemple mi landike ma compte sonji maɗi woni anni a partage mina taka Facebook mi est ce que mi nay ko artiste non awata wiide ɗum il faut que essaye ɗum ɗo gaccon allez merci beaucoup waray samedi sallah jaaɓi ɗen noddi jamma on fof tropique par doigt à partir de 20h jusqu'à 5h du matin organisé par le district de Djendjeng voilà Djendjeng woni ko organise concert o adde kadi pay mali ɓen yo jour acca merci beaucoup joni nan ɗon wora kanko kadi woda ko woli seeɗa ɓay kanko heɗina piano mo jouirta waɗna acapella seeɗa quoi waɗa acapella wora non dañande ɗum jara ɗum non jaari acapella gas to jaari acapella ɓe fama wora dande ɗen non mi lankomi hooreyam acapella no acapella ɓayɗa komi hoorema acapella ɗeɗɗo mi watta waɗirɗa naɓirɗa wattirɗa walla ko ɗinɗa walla mi voilà non continue rek d'accord e konno acapella haccen ɗon a ndar ɗon hiwro ɗon jama téléspectateur ɓe an kadi waynoro ɗon ɗon après mi ƴetta démarga e kumpay kunda ko frisa watta ok koni non ko solji maɗi on retrouve pas ka sur scène c'est fini allez-y donc wayno jama on ndare konno prochaine fois watten émission acca ok ay ko addi kon taw lang hiro jama foppo jama donc menen aɓe ɗo ɓen taw ko addi kon lang hiro ma an taw on garan jon merci ok lang hiro o côté amen menen mali ton depuis ɗon ha nagoy e touba wora belese donc alan salminaka jama o fof d'accord ay kay ko sati ko ndeñande no laati aro waɗen émission ko ngula kay ok y a pas de problème nani mais ngulatama ɗo sala il faut que mi ƴetta artiste ara ko spécial pour l'artiste ɓen par ce que joni artiste ɓen bon golle maɓɓe ɗe mi ala famude
ok y a pas de problème haray noon miɗo hiro ɗo kaw ceerno ɓeɓe Kemboure ris e kañuma e grand Massalou Dieng ko frère Dian moƴƴa mo encouragé lan programme ji ɗi wonna wakkilo ñande ko heɓa résultat bon mo tawa wallitagolam piijino toon e monsieur ko affaire lamarana Bambilor nde ñande noon min nimo yo moɓanan toon nden jagañaji tati nayyi waddanami tropique pardon sona mi yimata ko min simɓe ɓe ngala to min mi yimata donc gongama voilà min sona la jonnuma no big up ɗon kono min la hoolima voilà min si yimɓe ala mi ara ƴawde de no gongama voilà ko si yimɓe no ɗo hara mi darto ɗo mi dara to mi waɗa amateur o on tuma fiyaɓe mono fiyaɓe seyti voilà mo ala boɓe dimba hoore ou bien si daari amateur o waɗama ɓe ala boɓɓe way voilà mo ala kele o ɓonɗon parce non mais donc petit merci beaucoup allez merci beaucoup Easy Flow merci voilà c'est ça haray ko tinni andintigo ɗum jama o si Allah waɗa ɗo jaaɓi samedi haray e tropique pardois voilà régime s'il y a quelque chose pour ɓeɗo wawi immade plateau donc moi voilà régime mbaɗa andiɗa faami duwaji ɗi fils de Marga nata avec on kadi de Mazi Flow acha merci beaucoup piano may voilà joni waɗe ni bismillah merci beaucoup voilà wonɓe darde Jama TV ɗo gandi suban émission ko kono miiri on noon neɓata émission hari lanna kono noon ɓay ɗo gandi invité ɓe hande ɗuuɗi ko pour samedi so Allah jaaɓi le 10 mai ɗum ko yontere hande fiɗa yette soɓɓe ron ko hande yontere hande sikka ko lebbi aroji ɗi ko samedi yontere hande ko honto ɗum watta ko tropique pardois ko wonɓe non organise ɗo gandi ko jeunesse Mali no anno Mali ɗuuɗi ɗo Mali ko Sénégal mbaɗɗo to prix o hewti Sénégal donc yahe suute noon boy mo e Mali allez fils de Marga assalamu aleykum waleykum salam no marseɗeɗa jam jantu ko ɗum fewni asnamiɗen ko ɗum jamma andita ko ha woni fils de Marga ɗo nini sukaɓe iwroɓe Mali ɓe neɓuɓe arali simi hewti yo weltoto komi wali womi woliya sagoto senesi iwroɓe Mali ɓe neɓuɓe arali simi hewti yo weltoto komi wali womi woliya sagoto awa fils de Bounaya ari koko wowine yelele jara merci beaucoup fils de Bounaya kun songu ɗon addama e makko neɓatara jama onno falak mande kadi acca joni nanɗa oya honno MC honno Mazi Flow o tina ko MC Flow ko Mazi Flow ko celi onom je comprend acca saɓa ɗa ja mi andita ka woni MC Flow oui Mazi Flow oui acca fils de bon auditeur hawto e mum gauche walla droite DG acca voilà dirmi fils de Bounaya dirto seeɗa tawtamo seeɗa merci beaucoup voilà oui Mazi quoi oui Mazi Flow donc ka jogui Mazi ji ɗin quoi ka nder guewu quoi en fait non Mazi ji ɗi way hay sinami joguitiɗi no woddi gasa goɗɗi goo gasa harala wonde andi ni jama on ka woni Mazi Flow mi anda atafaya bonde bigoppe mon Mazi Flow pay kungayi kamen on andi ɗum ɗo woni titrame non ko jama to falɗi caméra o darata wowla ko wowlata ko mayi oui no weliyade Mali no weliyade Mali no weliyade yaroɓe Mali kamen no weliyade siya hewtu Mali kala womo yiwɗa no rawni yaroɓe Mali mi weltike mi seytinali suɓinam mi jetta yaroɓe jenjen d'accord merci beaucoup non écoute min nalma